Derɗiraaɓe assalamu aleykum. Bano wowa kala hitande fuu kodi radio international abuja hawtande e tv ɗo waddana on tafsiriji iga modiɓɓe feere feere ko mi wi'a firo alqur'ana seninde iga modiɓɓe nden e jande debte ko larani debte diina ɓamtinayɗe ummatore julɓe ha dow diina maɓɓe ko larani sumaye e julde iko lutti. Bana wowa kala hitande fuu emin gaddana on tafsiriji ko firo alqur'ana iga modiɓɓe feere feere to nde latti lutti asawere woyre ko balɗe 3 ummatore julɓe e duniyaru fuu nasta lewru korka, lewru barkanteru, lewru marndu moƴƴe, lewru marndu yafuye ndu ramadana. Gam non kode radio international abuja e tv hikkama taski gam ma waddanki on tafsiriji feere feere iga modiɓɓe iga leyɗe meɗen ɗe africa. Bano wowani kala hitande fuu emin jaɓa tafsiriji moɗon ha laabi feere feere gam nohon giɓɓe rokkamin ko lildami e tafsiriji iga leyɗe feere feere ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓamin ha adress email amen kra.kode@gmail.com kra.kode@gmail.com ko ɓe ɗaɓɓa tongorde amen banihi honde 94 honde 91 go'o jowe go'o jowi jowi jowe tati. Wonɓe yaasi leydi nigeria ɓe mbawai tefukimin ha dow whatsapp e nanta telegram honde to ɓe gaɗi fodere malla plus 2 3 4 jowe nayi mere malla honde jowe go'o jowe go'o jowi jowi jowe tati. On mbawai lildoyon min tafsiriji moɗon ko larani video tafsiriji e audiyoji nden bo hikka min cenday tafsiriji amen ɗin geɓe bani hinna ha yaki vidiyoji min ɓilanay on ha channel youtube amen kode tv nden bo helloji amen ɗi facebook kode radio hawtande e kode media nden bo min ɓilanay on tafsiriji mintiji 10 ha dow channel ha dow tiktok amen kode tv malla kode radio. Gam non giɗɓe heɓa tafsiriji amen kewɗi sei ɗaɓɓa facebook amen kode media hawtande e channel youtube amen kode tv nden bo audiyoji malla sautuji tafsiriji modiɓɓe min ɓilanay on ha dow channel telegram amen kode radio hawtande e groupji amen feere feere ha dow whatsapp kode radio suudu aranderu e suudu ɗiɗaɓru nden bo e jawleru holkusum toriɗon. Gam non sei gondon e amin giɗɓe bo hocca teddenga wadduki tafsiriji modiɓɓe ɓe ɓe giɗi min batta tafsiriji maɓɓe koni goɗɗum ko larani wazu dina gam famtinki ummatore fulɓe meɗen tawaɓe ha nder laɓɓaje feere feere sei ɓe ɗaɓɓa adress email amen kra.kode@gmail.com ko ɓe ɗaɓɓa honde 94 honde jowe go'o jowe go'o jowi jowi jowe tati. Wonɓe yaasi leydi nigeria bo sei ɓe ɗaɓɓa plus ɓe mbatta plus 2 3 4 jowe nayi honde jowe go'o jowe go'o jowi jowi jowe tati ko bo ɓe ɗaɓɓa ɗum lamba honde jowe tati honde tati tati jowe tati honde jowe go'o jowe ɗiɗi jowi jowi. Wonɓe yaasi leydi nigeria sei ɓe mbatta hodere malla plus 2 3 jowe tati honde malla mere 3 3 jowe tati honde jowe go'o jowe ɗiɗi jowi jowi
ramadan karim amina birti jabama du'a ujim ramadana do ko lawri yulmede